Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbaadi kuttidindi caggal calminal noon ko yettude Allah tigui dokkuɗen kattande e bawal ha mbawen artude e émission meɗen joni min gari noon e min ɗo e Kermassar emin gari ƴewde ɓiɗɗo pullo o mo ganduɗa machallah hay goto watta ɗum présenté e leñol ngol on woni holjon on woni Maymouna Zahra ɓurɗo andirede Donguel ɗum noon Maymouna Zahra mi salminima caggal yettude Allah ko julde e neraɗo sallallahu alaihi wa sallam en calmini kilifaɓe men woni nenam Aissata Mody Mbodj Jamanoir mi rewɗon mi salmina hono babam Doudou Mbodj toon to Amérique mi salmini kadi kala ɓiɗɗo pullo so woni e so woniri mi yaha noon ha wuuro am Dondami Samba mi salmina kala ɓiɗɗo donnaji so woni musiba ko noon tigui Donguel caggal nde calminiɗa bandiraɓe e Donguel duuɓi ma jeeɗiɗi ha 25 on ɗon saaha Donguel ko wonno activité mum eyyi musiba mi weltanimama kadi mi weltanima hono sen YouTube mo gonɗen o woni Windere TV machallah musi are question baɗɗo fayida kadi question mo jinmi namdi kam de 7 ans dubom jeeɗiɗi ha 25 ans e 25 ans e dubom jeeɗiɗi ça veut dire que on période nanmi école on période joni mi jangui ɓe yeehi ha mi jangui waɗi 6e ha presque mi waɗi 3e mais comme après comme par la suite mimo yinno murol ko fati affaire murol en maquillage en hankadi jangde natti welde mi musiba ɗon garin mi jangde nde de 25 ans ɗo ko ɗon garin mi école o paame salon par ce que mo yinno murol d'habitude nenam ni yiɗano wino noon ko yomi janggo mais aɗa neɗɗo kala kene wona yata yidde mum ne ɗon et après par la suite nenam yoɓani kam formation coiffure 2 ans toon to Bogga e Pikine nen noon goppimi salon nde han goppimi morol nde joni mi waɗi restauration mbaɗmi 2 ans serveuse après mbaɗmi 3 ans caissière wonino caissière donc après par la suite ndeysan de passage mbaɗa salmina Djouga Thiam bala moyca sañse comme ndeysan ko babam wonno famille joni koko mbaɗanomi bayele e mariage am ni mo jogi place makko machallah aduna foof ɗon kala ñantoto ko place Djouga Thiam garata joni o wi yomi ar mi wona assistante makko te comme caissière ne muusi liggey jammo a ɗanota koye foof mimi c'est mieux que mi watta dawde ñalawma ko nden nde gonmi so Djouga Thiam ɗo ha lokki kam joom galle wadde ko ɗon mbawɗa ñantade e haɓɓude cuɗade e musiba ñantade kam min Donguel gueɗe jibina kam yimɓene gandi Donguel nden no ñamgoyami musiba mi haalama anen dok jalniɗo temps cuuba ne wiyete ɗum ɗo gagnila nemno ummimali addani kam gagnila ɗum gagnila sa bonima ɗum tan saɗa ara e ɗamal heni wonɓe nder cuuɗi ɓe gandan ne waɗi garo par ce que kosum o birwi o ne hewno aljumari tan mbaɗmi cuubam tan mbimoɗo janggoya école waɗmi maquillage ma kadi mbaɗmi kene o nanmi tan oɗo tan musidɗo kam mais Maymouna tu vas dans un mariage mbimomi ala komi garɗo janggude ko ni jangguireta ndeysan nen ko école Cheikh Anta wonno Moussa Ndiaye min de ko ni donc musi ñamtugal ngal pour te dire ko gila komi cukalel dal aɗa machallah nena ko ɓinguel gotel debbo jogui e bandiraɗam gorko woni Habib donc gila jibinami dal min tan mi artan modoroji ñantugal komi jiɗɗo ɗum tan de 7 ans à 25 ans ko ɗum wonno activité ma ko noon tigui Donguel mo Aissata Mody Mbodj aɗa heptina e rendo ngo oɗo saaha joni holno natirɗa e radio télévision e musiba moɗo heftina c'est vrai que moɗo heftina e rendo ngo mais ɗum ko yettude Allah saabu eɗen mbawi wiide haade télé ɗe ne waɗi ko iɗi ɗum sabu peut être télé ɗe ne wara ma wot ko ɓeydi hen tan mais Donguel Aissata Donguel o ko nena wadduma yam par ce que guila ba âge kala nenam programme o yahatno fijirdeji guila e programme uji kawma dor kuma hen ɓe jeftanno min mbaɗa accueil walla programme bammal so waɗi grand théâtre en umusi jefta min gona hôtesse aji min ñante min mbaɗane cosa min mbaɗane cacci min pawe écran ji ɓe fammi par ce que min guila jibinama ala ko jimi sowona pulago min jolfe ni mbattumi haalde ɗum kono nanmi école moɗo ɗum ni ɗon yetta kadi mama mum woni Mody Mbodj foof konko waddumi yamen saabu galle makko jolfe haalta e ɗon so wona jalta kono nder galle ɗe kam ko pular tan kadi min ala ko disnimi ala ko jimi sowona pulago musiba après noon par la suite ndeysan kala mo yettani Allah yettata sababu mi yetta ɗon mama nenni lo comme par exemple mboɗo heftina e rendo ngo kala so ninam jeeki moɗo yaada e mum guiɗe programme uji e foof Donguel kadi kala ko fulɓe goni kala ko pulago noddi moɗumi hen joni nene loyam Donguel pourquoi pas gara mbaɗa télé debbo mi mama nene mi wa télé o wi kam ala artan an machallah aɗa yodde télé ar saari min mbaɗma coaché
joni après par la suite ko nen natirmi télévision fulɓe ko noon tigi wadde a heptinama e rendo ngo guila alani e radio télé fulɓe ko nden keptinoɗa tigi rigui waɗi noon ko aɗa yiiɗi pulago guila jibinoɗa ha keɓɗa to keɓɗa ɗo hen ko ɗum saabi wadde keptinoɗa e rendo pulago ko wona ɗum ko ka guiɗo nalankoɓe holko woni secret ma e nalankoɓe e musi comme ko mbiruɗani kam nalankoɓe kam ndeysan Allah waɗi ɗum yimmude miɗo yiiɗi nalankoɓe kadi surtout gawlago kadi nalankoɓe fof poto yiyam kam fof ɓe kursinimi ko hakkude bana men worɓe tan e sœuru jam te machallah ɗum kadi ha joni mi artat e nenam neɗo mum fof ko nenam waɗi ɗum par ce que à l'époque je me rappelle Pikine gallamen cikkata mara ko yengue woni toon par ce que no pinda fof nalanke arat kala jaltindo cassette addat ɗon so nenam ɗo kala ko neɗɗo wawi ma ara ha ɗon yewtude hen aɗa min koye ɗum ne hani ko hen monumi wadde min mi wawata anje ɗum kadi machallah kamɓe fof ko teddungal woni hakkude men mabɓe juuɗe men fof ndeysan tottimi gueɗal mo foti tottude men minne kadi mo tottimi ɗum machallah musidɗo ko ɗum addi dongel ko guiɗo nalankoɓe way ko sekilaɓe machallah ko noon tigui kono est ce que en artanta en seeɗa Aissata gawlo ma machallah Aissata Guelel est ce que artanta en seeɗa tan hakkude moɗon nde wonno aduna Allah o foof ha tenti e rendo pulago ene heptini hakkude ma e Aissata e machallah Aissata mom eɗen mbawi wiide joni mom Aissata ko Aissata Donguel par ce que machallah mboɗo wiyani hen sahaji mi toñam wiyama Aissata Guelleje Aissata Guelle hen sahaji aɗa lepti kam ɗum wimi ko woni mbimi innam nde ala so neɗɗo noddirta kam wiyami Aissata ni Aissata naɓe ndeysan aɓe jinma batte Aissata Guelleje ndeysan kadi konko ko musiba ha on point ne weeli kam par ce que Aissata ko Allah waddi min aɗa andi eɗen gona e société mo ganduɗa neɗɗo oto jawen ɗum par ce que eɗen gandi Aissata joni machallah kadi aduna foof yiiɗimo min jindiri ko dondu mbiɗa yano toon mariage o ari ndeysan o addi ɓiyi ko joni tan toon e mowni yima woni caggal o yimani après par la suite mi totte oɗo yima gawlo o yimi noon ndeysan toji wi kam debbo an mi yiidima après min gummi ɗon patumi so jippinomi to 7 heures Aissata ari findini kam mbimi omo ƴewata ɓe ko siko debbo mbiɗo ɗo mi yima hanki o anda hay indam ɓe mbima on wiyete ko Donguel e tan konko garmi jewta ɗum si pinmi taw mo wuji woddo ndeysan mo jodde ɓiyi ko mbimi wona gawlom o yimi ari mbima hankadi ummo jippune ma ngara jippuɗa yami o meeɗade Dakar yala meeɗade mbima ko min wonma Dakar ndeysan wi kam inchallah après par la suite ndeysan gartumi ɗo même pas 15 jours konko ne o ari kadi guila nden o bonnani ko neɗɗo belɗo waɗate saabu aɗa waɗana temedere neɗɗo ubbanema mais konko ubbanima machallah kala so jooɗi ko Donguel tan kadi ko Allah waddi min dal ko noon tigui ko gonga aɗa heptino e rendo go kono konko ne wonko non konko mo ɓeydi ko heewi kadi kureji makko balli kamen machallah kala nodduɗo wiyatami a nanani gawlo ma aɗani sewe meɗonoma kamɓe wodanima mbadiri mais machallah gawlago fof ne welti hen kadi neɗɗo sene waɗa hunde ene yiɗinande mbawa goto ene softina neɗɗo aɗani saɗa waɗa hunde tan aɗa nana hen ko ganduɗa ñiŋe walla goɗɗum so ɓooyi tan an ma wat koyngal muɗum ɗam mais machallah koreji makko foof ene belti hen ko noon tigui Donguel mo Aissata Mody Mbodj min nani nde won noon jontaɗo faltota ko ɗum saabi ɓe mbi puñiɗo ajjor ɗum saabi kamɓe nalankoɓe kamɓe fof potema ko wona ɗum ko hade Donguel nadde e média no jironoɗa wonɗe e média ni ene garɗa nadda e média ne holko jiiɗa hen e musiba eɗen gandi ndeysan média kam wona hunde webde par ce que jiiɗaɗo média ni muusi surtout enen média men Sénégal a faami par ce que ay so jiiɗaɗo woni hen ndeysan comme ne jiiratni tan ɓe jiita aɗa jooɗi a faami aɗa jooɗe télé haala mais on nantata hen au retour jiiɗi aduna walla ko yiɗɓe ko hollirde koye mumen a faami walla ko yiɗde farnade ala taw wona farnade nde o musiba neɗɗo jottore télé image ne yaha aduna fof ne yebma mboɗo sikki aɗa foti bornade ko waɗi fayida a faami hay soko weeɓa yelma temedɗiɗi joguiɗa métre temedɗiɗi aɗa foti waɗi ɗum valoriser ha jottoɗo ne yeeɓa ne yemma o kañum ne hokka ɗum courage yebde mais des fois aɗa nana hen retourage ɗi ganduɗa moylol mais a famat tan saabu an waɗi ɗum opté a faami wiyeɗe aɗa heewi ono heewi faara walla wonkoye hullikinade walla goddum mais enen ko monde men way noon en jaɓiran noon mais média kam ko hunde welde média ko hunde welde kadi ɓeydani yimɓe sehilaɓe ɓeydani hen yimɓe gandal ɓeydani hen ko feewi ko heewi par ce que ko heewi min mi ɓooyi télé mi ɓooyani mais ko heewi mi jangui ɗum e nder télé jangui hen no feewi machallah ko wona ɗum ko Donguel mo Aissata Mody Mbodj e gartat kadi ha joni aɗa heptina hande e mogoji men eɗen mbawi wiide e série ji Pulaar holko nanni hen Donguel fami ko mbiyami ko noon Donguel nana partout kala ko Pulaar noddi tan ndeysan hen sakaji il faut tan woɗa ciftoɗo mi il faut Donguel ara e woyni e nanni kam e théâtre mo mbiɗa o nde wanno goto série jaltuno ne wiye Ardo e Dieyla
joni Seydou Ba ne wonno hen Seydou Ba noddi waɗi contacté de passage mbiɗa salmina mama Molo Ba wi omo sogli kam e série he minen Adama Diallo hen fami ko nden jami jumi ardo e jeyla ko deux série tan jumi hen par ce que comme ni musnomi wowano dogmi yaltumi dal joni comme producteur o ndeysan Allah wanno min continue contact uji amin kalda Tafa Mbodj on ko waɗi yewende joni no yewende jota nde kam dongel a ummoto lelde ma ne ngara an par ce que koye pulagu jeyɗa il faut dal yaltina ko woni ma dal mi ala Tafa min théâtre ji ne muusi kadi mi ala jot e kam ala artan inchallah on va le gérer ko ni natirmi e milieu ɗum ɗo série ji ɗi ko noon tigui dongel nde nadda e série ji ɗe nde mbiɗa a natini hen a jogui jaltuɗa nattuɗa hen wadde ça veut dire que aɗa andi ko woni hen tournage uji ɗi holno gurdata ɗum en tant que eɗen mbawi wiide noon ka responsable nde wonno aɗa waɗa gérer holno mbawɗa nawde ɗum golle ma ɗo e nder galle he e golle ma to tournage to eyyi machallah ɗum so jiiya ɗo kala kaɗa waɗa tan ndeysan yataw mo mbaɗanta o ene faami gueɗe ma kadi ma hokke an importance mo jeyɗa o machallah Tafa o mettandi liggidade parce que ko omo andi min peut être mo jogui charge ji ganda tedduɗi mo géri ko ganduɗa ni ene heewi seeɗa o waɗam comprendre ça dépend e emploi du temps tan min mbaɗa calé comme par exemple 2 jours min tourno ko ganduɗa ma heew seeɗa peut être ma jooɗo 3 mois walla 2 mois mo ganduɗa ana tournani noon min mbadda min tourno ko heewi quelques séquences uji kewɗi min mbaɗa calé o heddima kadi mi faata activité jam ko noon tigui en gartata joni e question he mbete ene muusi walla muusani ɗum kam mbiɗa sikka arti hen kono mbete kadi wonko dañɗa hen nde wonno kala gollal ngal nanɗa nde wonno ko golle te golle noble kala gollal ngal nanɗa aɗa foti yitade hen hoore ma mbete dongel ne yetti hen hoore ma eɗen jetti hen Allah no fewi kala neɗɗo noon kala ko dañi tan yo yettu Allah machallah kadi mbiɗa sikki dal ko hanki wonno ko ɓenni mais ko aroto ko ma ɓeydo welde mais eɗen jetti hen Allah ko noon tigui dongel holno gurduɗa e fansuji ma wiyoɓe mboɗo yiiɗi dongel jima télé aɗa jooɗi aɗa waɗa émission min oɗo suka debbo ne welimi jima e série ji surtout série yewede min ko noddata men wiya tottam numéro dongel ene wayno leydi e wona numéro ma foof totti ɓe tottanmi ni nde wonno so tawi aɗa tottira numéro yato jomum aɗa wayni ɗum holno gurduɗa ɓe ganduɗa enen mbiya mboɗo yiiɗi dongel holno gurduɗa ɗum eyi musiba ha joni tan ko yettata Allah tan ndeysan aɗa andi neɗɗo kala ko mbawɗa wonde ko yimɓeɓe mbanma ɗum sabu aɗa andi dongel tan so tawino ko min tan peut être innamde yettota ko so yettiɗo walla no mbamini mais ko yimɓeɓe mbaɗi kam ni wadde kala badde mi contact so waɗi kam message ko witti biɗi ko hay somi jaaɓa hima e mamma he somi decci tan mi jaabere sabu so jiiɗa ɗo yidde mbiɗo no yidma musiba ono laho mbawɗa yobdude sabu neɗɗo no yima tan saloma wadde jeftuɗo volontaire mum tan wino yidma musiba on kadi a jeftantama anene dokka ɗum ko jeeyi ko kamɓe ndeysan vocal mo ɓe jogui walla appel a faami kala neɗɗo nodduma an neɗɗo wima ne yidma jeftotama jaktotota ɗum min ko noon min mi amanta vocal min hay somi tampi mi liirat vocal uji am foof mi jabtono temps mo pod mi jabtade par ce que kamɓe ne en calminanɓe par ce que fansuji nana partout ndeysan partout keɓe message mi tinta tan ha numéro kese mi wi numéro kam ko numéro hol toon nana kaari moɗo yinma ko yettata lo musiba ko noon tigui ko yettude Allah no fewi mbete a dañata hen won hen ene daña wiye kaari leeli jabtade mi ittat numéro makko par ce que ne waɗami message wono ɗon balɗe tati wono ɗon lewru to jomum jabtota ko est ce que a meeɗa dañde hen caɗele e fansuji ma